Hoj, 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 hoj. Bon, Ala ni armi Mali sababu an ye nafolo in sɔrɔ. A ɲɛ b'u la o, misiw gɛn, misiw gɛn. Ala ni armée Mali sababu an ye nin misi ninnu sɔrɔ, u b'a nɔ kan ka na, renfort don, u b'a nɔ kan ka na. Bon, misi an bɔra n'a ye fo ND 14, donsow kɔni ye caman don an na, mais an y'a tɔ sɔrɔ. O nin ye n ka cɛ yɛrɛ, ni dɔw ko a ma ko Jɔni, ko baasi t'a la, sɛgɛnnen kɔni don en ce moment là. Depuis sɔgɔma in na 6 heures an bɔlen don fo sisan. Voilà, an bɛ armée Mali fo, an bɛ Ala fo. I y'a faamu? U kɔni y'u se k'an ye. U y'a yira k'a fɔ jamana kanu b'u la halisa. A y'a faamu, an bɛ armée fo. N'u natɔ y'an kɔfɛ. Armée natɔ y'an kɔfɛ. Ɔ, ce moment là,